ceerno goto imminoma Sénégal o yehi Europe o wi ko tagi taalibaɓe walla yimɓe makko won ɓe toon immaki cukke makko. Goto laarimo wimo nde garɗa ɗo min jaɓɓimama, min tottima ñamɗa, min tottima jarɗa, min tottima ɗo gonɗa, kono min jokkoyat liggeyaji amen. O wimo argayima haalanma ñanden ko ɓoyani waɗi ceerno immi ɗo ko goto e muritaɓe. Nde o ari nde ɗo balɗe ɗiɗi o woni ɗo, kono nde o hootata ko hawrinina ko ɗo kalis hay goto andan no foti. Te ko ari ko ɗo e neɗɗo e galle he danaka ɓe keƴano ɗo. O wimo andi ko sababini ɗum, o wimo anda. O wimo passeport diplomatique joguiɗa, o wimo e o wimo on ceerno garno ɗo ñande ko passeport diplomatique jogui. O ari ɗo ko ɓuuri laabi sappo. Laawol kala somo ara o ardata yimɓe sappo. So ardi e maɓɓe, somo hoodata ko ɗiɗo hoodata walla goto hoodata, heddiɓe gona ɗon a liggo. Garɗo ɗo ko heeɓi laabi sappo, arde e yimɓe sappo, acci ɗo ko yahata yimɓe jettato laawol kala. Famɗi fof e ɓen sappo ɗiɗo koota, on ɗo wonat yimɓe capanɗe jeetato. Yimɓe capanɗe jeetato ɓe ngarduɗa e leydi, sa ari tawɗa ɓe e leydi, ɓe teddinanma, ɓe beltinanma, ɓe mbaɗinanma ko waɗi koye ma, te ɓe tottanma kalisaji maɓɓe kadi, saabu ko an awiɓe. O wi an nde garata hay goto ardani, hay taalibe ma mo gartanoɗa o ko dakal gaccuɗa mo mbiɗa yo fanmo on. So arti ko onon kodata, ko famɗi ko dañɗa ko ga ko galle ma fotata, kanko mbaɗanama fatiha e salatu fatiha o yaha. O wimo ceerno fatiha e salatu fatiha no moƴƴi ha maayi, kono taalibe to sukke ma jamma he ñalawma no doga, aɗa larta hunde sa heeɓino yo wat ko tegɗa e jungo makko, dako so yehi wanta no waɗirta, walla waɗa ko waɗani jinnaɓe makko kanko ne. O wi ceerno ngol ko ngol mi haalirani ngol pour yawadema, mi haalirani ngol pour wowdema, mi haalirani ngol pour suusdema, mi haalirani ngol kadi pour yidde ma wadde humilié. Kaalirmi ngol ko sababu ko kalɗa ko. Minen goto kala e amen ko liggey jogui, ko liggey togo ko min jogui, min gaccata liggeyaji amen min dewa e ma, nafata min e janggo e jam min dutto kadi min liggeyaji amen bonna. Ɗum addi kalmi ka haala, aɗa kam yarlo, aɗa kam yaafo, onon bandiraɓe oɗon kam jarlo, oɗon kam jaafo e ka haala ka kalmi. So tawi ko noon yettiren ɗum Allah, so tawi wona noon kadi ha hande koyen sukaɓe, koyen lawol gonɗen, koyen janggoɓe. Ɗum noon mi salmini onon julɓe foof. Assalamu aleykum wa rahmatullah.